Banndiraaɓe, banndiraaɓe tedduɓe heɗiiɓe, renndaaɓe nguurndam e yiɗde, sañjantooɓe ngootaagu. En puɗɗoriima innde Geno, tedduɗo toowɗo, kanko tagɗo gilli. O tagi giɗgol, o tagi yurmeende, o mari heen enɗam. Woni ɗaɓɓuɗo ngol ɗo leppol, banndiraaɓe, ko giɗo, ko sehil, ko ɓii yumma, ko ɓii baaba, ko denndaaɗo nguurndam, kawraaɗo e yonta. On biyeteeɗo Oumar Sall woni sababu ganndondiral am e Oumar Sall. Ɓe ngari ko ɓe gollooɓe e laawol goudron hakkunde Mauritanie e Nioro, fedde ATTM. Kanko Oumar Sall e Sall Aliou Sali, e Sy Daouda, e Sy Issa, e Sidibé Abdoulaye, e Sako Idi. Ɓe ngari, ɓe daakiima to Korkadjil, nde wonnoo Korkadjil ko horkaƴere famɗinaa ɗoon, toon fera. Te Nioro ko taƴatinde Fuuta. Ko ferɓe ngarɓe njooɗii gaa e nder Mali. Woni sababu ganndondiral amin. Janngo e jam ne kay, so ɓe nduttitiima to ɓe njeyaa to, eɓe mbaawi haalde yoga e geɗe Nioro. Anndi heewi e renndo men wonɓe daña taƴo, daña taƴo wasa banndikino. Kamɓe ɓe mbaɗaani noon, nde ɓe ngari tan ɓe njanti ko e wuro. Ellee ni ɓe ngoni tan ko Fuuta. Fuuta ƴatti taaniraaɓe men. Ɗum noon, ma en mbaɗan mo ngol ɗo leppol, ɓaari o ɗaɓɓiri min ngol. No dartol ko feewde Fulɓe hayrankooɓe. Ari fiilde ngol ɗo leppol noon ko giɗo mon, sehil mon, denndaaɗo nguurndam, Basiru Amadou Tidiane Ba, ɓe mbii Koɗa Ba. Gaaci ɗi ko gaaci Ceerno Wambaaɓe, Ceerno Hoɗooɓe, on woni Saalum Samba Dulo Bammbaaɗo, ɓe mbii Siga Bammbaaɗo, omo wonde e ɓii mawni, kono wiyee Samba Ali Samba Dulo Bammbaaɗo. Ndeen noon, banndiraaɓe, yeewtere men hannde nawata men ko e daartol hayrankooɓe. Pulaagu catal hayrankooɓe. Banndiraaɓe tedduɓe, hannde yeewtere meɗen tufnde ganndal. Huccirta en ko e Fulɓe innitirteeɓe hayrankooɓe. Ɓee ɗoo Fulɓe noon wiyeteeɓe hayrankooɓe ngummii ko e renndo Fulɓe wonnooɓe to Ɓowdal Saamaaɓe. Ɓe mbiyee Ɓowdal Saamaaba. Ndeen noon mbiyen hayrankooɓe firi ko ɗoon ɗo Ɓowdal Saamaaɓe ɗo. Jooni noon puɗɗortoɗen fillo men ko adiiɓe ferde e ko innitiriɓe hayrankooɓe. Ndewnen heen no ɓe perdi haa to ɓe kaaddi e fergo maɓɓe. Cakkitoroɗen golwole maɓɓe e cuuɗi maɓɓe. Ngu pulaagu ngu njeewteten e dow mum, ngu ɓe ngiwi e mum ngu hoɗnoo ko les ɓowdal manngal, Ɓowdal Saamaaɓe. Ɓowdal noon waɗnoo ko cate jeeɗiɗi. Catal heen fof ina tiimi e cuuɗi jeeɗiɗi. Suudu ndu ngannduɗaa surgaaɓe ngonata heen fof ina lelna sagataaɓe njeeɗiɗo. Sagata heen kala ina wonde e ndimaagu ngondungu e kaɓirɗe mum. E ngeen naange ɓe koɗi ɗoon ko Allah haaji hakke duuɓi 17. E nder duuɓi 17 ɗi ɓe koɗi e les ɓuuɓri Ɓowdal he, Allah waɗi hoɗorde cooji e dow ɓokki. Cooji ɗiɗi maantiniiɗi ine e nder renndo cooji ɗi. Catal heen kala ine jiimi e 70 galle. Tawi heen to wuro ngo mawni. So Allah waɗi ndunngu toɓi haa silti, kawle mbeeti, dabbunde naatani, sa'a lewru bowte, kanji cooji maantiniiɗi ɗiɗi ɗi, ɗiin, ɗi ndiwa haa ɗi mbeeya, saatunde fajiri seekoto, ɗi peewa waalo. Ndeen woni ɗi ñalla toon haa hiira, saatu takkusaan ɗi kibbito, ɗi kibbitano walando majji to Ɓowdal Saamaaɓe. Ɗi ngattida e monngo e kala ɓenndandooje keccol ndunngu. Ɗi ngaddana coppi majji to ɓokkito. E nder ɗum, cirte monngo ɗe e kufi ñamatiɗe ɓiɓɓe kecce ɗe, wooda heen ko ɓocciti teɓɓito les e ɗowdi Ɓowdal he, walla mbiyen ɓuuɓri ɓokki ki. Les ɓokki ki ne ko batirde saare nde, ko ɗoon wonnoo batirde mawnde. Batooɓe ɓuuɓri he noon mbatti hoccude cirte monngo. Mbatti hoccude cirte monngo ɗe, gila e monngo hecco haa e gawri ƴoyndi e kufi ɓiɓɓe ndunngu. Mawɓe Ɓowdal Saamaaɓe mbii, ɗe cirte ɗe de, e ɗe ñametine to ngiwata to, fotata wonde hannde ko nokku belɗo ɓuuɓɗo. Tawi hanti ɓe naatani ceeɗu. Ɓe mbii, banndiraaɓe, en peranta toon. Ɓe mbaɗi subaka janngo e mum batu. Ɓe kawraani haala wonde yo ɓe per. Ndaɓi ɗiɗo ɗen heen, ɓe mbaɗi batuuji jeegom, ɓe kawraani. Batu battuɗo jeeɗiɗi o, ɓe pecci. Ɓe e maɓɓe pellitani ferde, ɓe pelliti heddaade to Ɓowdal Saamaaɓe. Kamɓe fellitɓe ferde ɓe, ɓe ndaarti wageeji tati. Gooto e maɓɓe wonata ko deenoowo cooji ɗi haa tinta saatunde cooji ɗi ndiwata. Gooto e ɓeen woni neleteeɗo yo tintinoy gabbotooɗo cooji ɗi, wonde cooji ɗi nani peewnitanoo diwde. Keddiiɗo o sakkotoo ko cooji ɗi, abboo e majji, o noon ko ñonngoowo leydi, ne jogii ganndal mum, omo mari ɗum. Ɓee ɗoo waggooɓe tato ndañaa e hoɗorde saare Ɓowdal Saamaaɓe. Biyeteeɗo Pullo Jam Biraama woni deenoowo cooji ɗiin. Biyeteeɗo Aalil Gajaange woni mo Pullo Jam Biraama nelata yo tintin gabbotooɗo cooji ɗi o e ɗini peewnitanoo diwde, yo findinoy mo. Yo anndu cooji ɗi nani peewnitanoo diwde. Biyeteeɗo Silimaga Gajaange woni gabbotooɗo cooji ɗi. Kanko woni ñonngoowo leydi o. Cooji ɗi ne ndiwata so wonaa ɗi cirka laabi tati. Nde ɗi njibbilano diwgol feewde waalo. Cooji ɗiɗi ɗi cirki gootol, Pullo Jam Biraama ummii jooɗi. Ɗi cirki konngol, o findini Aalil Gajaange yo yaa findinoya Silimaga Gajaange wonde so cooji ɗi cirkitii tataɓol tan ko ɗi diwooji. Ndeen woni nde Silimaga Gajaange ummii, fewnitii, o fade diwgol cooji ɗi jahooji waalo ɗiɗi ɗi. Cooji ɗi cirki sakket. O sakkii ɗi kanko Silimaga Gajaange. Naange ine tugga mbuuɗu, ine fuɗa, cooji ɗi ine naata gese waalo. Kanko Silimaga Gajaange ne, kanko gorko ñonngoowo leydi o, omo naata e gese ɗe. O naati e gese ɗe, seeɗa maayo falii mo. O soynii gorko gooto ine loggita liɗɗi e dow liŋŋiiji mum. O noddi oon. O naamnii mo no wiyetee. Oon jaabii mo, wiyi wiyetee ko Jaaltaaɗo. O wiyi oon a taccintaa kam, law mi yoɓ ma. Nde wonnoo omo teskii rewgol cooji ɗi ɗoon, kanko Jaaltaaɓe, o heɓɓitii, o wiyi kanko Jaaltaaɗo, mate ko e cooji ɗi ndewɗaa? O wiyi eey. Oon addi laanel mum, o taccini Silimaga Gajaange. Ndeen o taccii kanko Silimaga Gajaange, o wiyi cubballo o yo ɓe ngaadondir e dow, yo tawtu on ɗoon saatu takkusaan. Jaaltaaɗo o wiyi, so mi aadana aɗa tawta mi ɗo takkusaan, hol ko ndokkataa kam? O jaabii kanko Silimaga Gajaange, ko ndokkan maa mi ko, ma mi hokkoy ma. Sabu ma wolde waɗɗo. Ine fayi arde, ma mi ndaartu suudu maa ndu e nder subalɓe, haa mi yiita, mi moofta ɓe, tawa hay huunde yeddotaako ɓe, so wonaa mi maayi. O heɓɓiti o wiyi, eey, kanko jaaltaaɗo o, mi nannganiima aadi, ma tawtam ɗo, kono ma mi nawta liɗɗam ɗi, mi arta tawta kam ɗo. O yawti kanko Silmaga Gajaange e nder waalo, o tawi toon butaali ine njuɗe, monngo ine lappe, dene ne ŋaale, ne mbakke, buudi baŋŋe, jayeeje baŋŋe, kesiri ne baŋŋeeji fof. O ɓame manngo he, ɗo ɓame butaali he, o jogiti. Takkusaan yoni, cooji ndiwani gootol, o sakki cooji ɗi. O ari haa Daande Maayo, o tawti ɗoon cubballo makko o ine fadi mo. On taccini mo. Cubballo o wii mo, "Hoto njeyɗaa?" O jaabi on wonde o jeyaa ko to e dow jeeri, to wiyetee Ɓowdal Saamaaɓe. O wii kanko Yari Maayo o, toon ne woɗɗi. O jaabi wonde yarante ko lewru. O wii kadi, "Pullo ko toon mbaaltoyta. Hannde ko toon mbaaltoyta." O wii kanko Silmaga Gajaange, ko ɗum de nganniyiimi. Cubballo o wii mo, "Aan a wonaa neɗɗo, ka seyɗaane. Aɗa mari ganndal." O yawti kanko Silmaga Gajaange, o yettoyi wuro maɓɓe Saatu Geeƴe. Ndeen weeti, o nelani wuro ngoo fof, o noddi batu to les ɓokki ɗo. Nde won ko ɗoon woni batu. Wii ɓe, "Mi yiino." O holli ɓe ko addi e kesiri, hono monngo hecco ngo e butaali ɗi. O wii ɓe, "Toon de ina jarani ferande." Ndeen kadi woni nde ko heewi e ko wiinoo ferata. Ɓeen ne ngari tawti haa jooni ferooɓe ɓe, fotnooɓe hawrude ɓe kaw. Cuuɗi jeeɗiɗi, wooturu e ɗiin cuuɗi kala rokki yimɓe 10, hawri fof yimɓe 70. Ɓe peri. Mawɓe maɓɓe ko Silmaga Gajaange, Aali Gajaange, Pullo Jam Biraama e Hamme Cuusɗo Ndonngu. Ɓe ngoni koyɗe nayi. Ɓe peri, ɓe perdi koye puri joyi, ko pucci. E lahi joyi, e golobi joyi, e baaraaɗi 16, e puccu wage o, ngun wiyetee ko Kumba Kurbaawo Ɓaliiwu. Eɓe ngonde e nayi maɓɓe, eɓe ngonde e ngaari ɓaleeri muumri, ina yaare duuɓi 3. Ndiin ngaari ne huunataa so wonaa to ɓe njogori hoɗde. So eɓe koɗane, ko maa ndi huuna daaɗe tati nde ɓe pellita hoɗde. Ɓe eggi, ɓe ngari haa ɗo wage o, hono Silmaga Gajaange arnooɗo tiimde hayre. Tiimde hayre laaw, ngaari ndi huuni laawol gootol, ndi ɗimmitaani. Etee so wonaa ndi huuni daaɗe tati, ɓe koɗata. Ɓe ɓenni haa to wiyetee Hayre Mbaara, ndi huunaani. Ɓe njokki laawol maɓɓe haa to wiyetee Hayre Golleere, ndi huunaani. Ɓe ɓenni kadi haa ɓe njetti to wiyetee Hayre Ngaal, ndi huuni daaɗe tati, ndi doortini, ndi deƴƴi. Wage maɓɓe o, hono Silmaga Gajaange, wii ɓe, yo ɓe koɗɗo tawo. Ko noon ngaari ndi wii. Ko raɓɓiɗi heen ko, ɓe koɗi ɗoon duuɓi 17. Hoore fajiri tan, ngaari muumri ndi toƴƴi daande, ndi huuni laawol gootol tan, ndi deƴƴi. E oon sa'a, ngaari ndi ina yaari duuɓi 20. Sabu nde ɓe perata fergo adan ngo, ko duuɓi 3 ndi yaratnoo. Ɓe mbaɗi duuɓi 17 to Hayre Ngaal ɗo, woni fof hawri duuɓi 20. Ndeen woni nde wage o wii ɓe, "Peren, peren ɗo, sabu ngaari men ndi wii ko yen per. Sabu en ngalaa ɗo jonnde, en ngalaa ɗo wune." Ndeen kadi ɓe peri. Ɓe peri ɗoon kamɓe fof. Ɓe ndefti e koyɗe maɓɓe haa to ɓe ngarnoo. Adan ngaari ndi huuni laawol gootol, ɗimmitaani ɗo. Ndi refti ɗoon, ndi huunaani. Ɓe ngari haa to wiyetee Awgaali, ndi huuni gootol, ndi ɗimmitaani. Ɓe ɓenni hakke kilooji 5, ɓe njetti Hayre Laaw, ndi huuni ɗoon daaɗe tati bajjamaaje. Wage o wii ɓe, "Koɗen ɗo. Ko ɗo woni hoɗorde men ñiiɓnde." Ɓe mbaɗi ɗoon balɗe 15. Ɓe mbaɗi batu mawngu, mawɓe maɓɓe mbii, "Mbaɗen feere, ndaarten jeyɓe ɗee gese e ɗee ɗoo lesɗeele, kaalden e maɓɓe." E oon yonta, jeynooɗe ɗoon leyɗeele ɗee ɗoon.